en jetti badjirijido wada bado lato roka jare hada jare kanko ni wara mane julede badjo uraysian ko be timoda na babe njol mak mo yimbe jinneji tagra sababu ni mum non pagorden mono je jettode fewde enene baba njuruden halifa be diini halifa be bangi dawrugol ne tawno kala ni jida hono no bubri on hore won wono dum enangi tigi musibe te dubi en garti e tufnde ina joge ina yarne ina yare ina tacce ina wuppe ina lawje wadde non tufnde ko tufnde kala kala kono non kala mo gandanda horema en harujini e der don tufnde fulbe karujini mum dum non kala mo fulbe karujini ko ononi mo noddaten e der don tuma yewen yewtidde mum halane en gonwole e golwole hande non en jaggi so tawi no ko debbo mbiyen wadde en jaggi billal barama ji nagerabbe wasreke ngari jom gudel tokosel yuman gude mawde on non woni debbo pullo jontado o mo gandanda horema fuddima e mogo gilana woni cukulel tokosel potel keccel kono non mawnidi hen ha hande yettido e ndoro don tuma kala jido dum rokka dum ha joni gedal rokku dum teddungal ngam rokkude dum demgal nini wal gal ha joni gedal e teddungal gile jena bakangado ha yetti hande e theatre jeo yetti kadi tigrigi e serie ji guddi di jida dum don dum non jena boso bismillah ma ne tawno no wuti fonte jular ya to jom tawaka ewa assalamu alaikum dijedu awiyama salminama jurama e wiide caggal yettude Allah e julde nelaado sallallahu alaihi wasallam yettude nene e baba e salminde dendangal jeebo ayawo titonde leñol salminde bandiraabe fulbe fof kala tobe ngoni e salminde mono feewi no wonno mi de wawi wiide mi woowi titonde kadi mi booye titonde no wonno minema ko hanki wana hande wadde sa noddi kam ko jeeyami ndaw ko coftan mi arde ko jeeyami non tigi bandirabe musibe ko jenaba ne tawno eden gandi so hali yimbe be ne kedo en nana de pamone tesco ne tawno boode legal ndiyam tagata dum wontido noro somin bimo wonde hol gondo jenaba so hol ko jaborda min ne tawno hewbe ne jima e mogoji kono ganda iwdi ndi ganda tigirigi asko ko e aslidi dum non bismillah ma ewa jenaba so di jeddu sa namdi mami holi jenaba so mi softat jabade ma jenaba so ko debbo pullo edinaajo mogi yanke pular boyde mogo kadi machallah gilo gonbe mogo kadi faade hande wana nimsa ko on woni jenaba so ko edi jenaba so jeya bele ko tuno nehi wala ko do e jeli job mongo edirali ewa mine haagi edi non go mawnumi ko prex ngandumi edi o do dakar jibinami do mawnumi won wiibe wonde jenaba ko tawi mogi yankagal ko hen jibina ko hen mawni mbele dum o gongditu dum so tawi wonde jenaba ko tawi hol gondo jinnaado mum bele ko do bangi jinnaado mako gorko wala ko do bangi jinnaado mako debbo ewa du sa namdi mami wallahi mi softata halde dum no wonno ko hunde ne tawmi mako ko mi kar gardo tawmi gallamen fu no wada mako ko faati nenam jibinomi o ko faati kawirabam malal dem be sikki gilande mogo wiyete mako adan ebe gilay ebe joudey korka jallo en e ko wayno huley bayiram mum yalla yurma yafomu bab labbo en den nenam no wonno e moko ina wonde minim nenam na wiye mabel dem e nenne dem gallo fof dal be badono ar franchement galla men fof be sikki sa darino ma madina kunas a wi galle fatu kulore na majjata no wonno gallo no famdi artiste mo rewani ton wala ko galle ar wallahi ba mal nara noton abou djubayen so mi limti tan mi djumat no famdi bimi artiste mo rewane gallamen en ji wonde e hewbe ina mogo ha jie tanirabe hewbe ina mogo ha jie o en jaatirabe kono non en der dum do en ji ciagal ne jenaba fuddi ha joni mogade de ko nen woni ne yumum fadde mo wadi efansiu e do bangi mogo ko an yumum hankati nena ay mi ari en rodon to mbodo way wadde relever defi o wala ala ko kanko tan fini ci giri woda ci dum wala ha joni mo heddi hen ina gasa o yiani ko ganda war ma joni ko jeri dum ewa adandi pular na heewide so dole ndonki yo dole kebbo wonto tolno da so dole ndonki tan yo dole kebbo hala ka hali hore mum wonto tolni me mogo hande min ne jonjumo mi seeda no wonno kadi mangu naati wana do troni franchement kono ko min yidi tan o jonco hankadi be jiya ko jibini ko iwdi makko wana on wadi bi momi nene hankanti yonti so dole ndonki yo dole kebbo jododa min mi jetta relevo aha
théâtre ma gardano mo puddi da jure ko lion e théâtre ma gardano ngadimi jure ko jenaba kangado jenaba kangado jenaba kangado ko hunde baddo mi marqué trop mais do way wiide mo du min minate théâtre taw mi fila ka leppol théâtre taw anawaka wonde ya jangu wala dedon gede anatan komi gardo tan je me rappelle très bien de santa fando bimbi sonedo yettani nedo net yettata Allah mi yetta tafanda wono feewi parce que hande wulotebe do be fof koy jungo makko dewi tigi den nena men koy troupe tafa ngonno jono ari arande nenam yaadi tourner fouta hawre nenam sellani kawam na dari yaadi tourner joni bi a tawde kanko yahani il faut min mi yaha min meeda wadde théâtre meeda wadde min te meeda yaha tourner nena wi kam yaatan kawam na wi mi nangé jungam min dewi da le pop Then we're from the day do. Est-ce qu'on a had the 15 ans, voilà, 15 ans, 16 ans, entan. Par la suite, n'y a de même à be tourner ton, mashallah, mais y a de yayayen. Min tourne ton, ko padalal, je me rappelle bien, padalal min yano. Min tourne ton, badi don spectacle. Joue mi, comme si, mi me di joue de théâtre. Pousse mi ding rangal, mashallah. Yimbe pidi tan to jeena bo ni je me rappelle bi mi ha dimo fe ah mi weltima bi dañi fans dimo jali wi kam kadi ko yeso fay ni dum nanni me théâtre ne ngartumi non de jeena ba théâtre jeena ba kangado wada après tafa wi kam ko an jettumi juya jeena ba kangado ma salla wadi réussir total hande sa dari mo murtani sa wi jeena ba kangado tan ay sukabe tokos be na ganni bornade chilti di yardu koyde meede futinde gire de den gire ko ka bondo dum monté wala qu'est-ce qui se passe non c'est quelque chose de naturel ko hunde tan arnde adendi saha Allah na waday ma hunde tan tawana anda ni to yiwruma franchement comme joudo dum naturel tan ça c'est bien passé koni dum yari d'accord ha joni kedor den ko do bangé mogo yewen jumpude hen ne feewi handirti hen tawno neddo mo ganda normal à l'âge de 15 ans ou 16 ans wala 15 ans fuddade wonde mogo jusqu'à preuve du contraire ina woni hen en rolon tuma mbele jeena ba won ko mogo jibinani dum wala ala sinno hanki wonon hande jeena ba jetta lawor gongul ko jidaati rigi e wonde mogi yenki ah du won ko mogo jibinani mi ha heewi mogo jibini kam yimbe mojjubi hande so jeena ba andama e der rendo fouta e der rendo fulbe c'est grâce à mogo hande so jeena ba andama partout dans le monde c'est grâce à théâtre mo badan mio wadde won ko jibini ha heewi medi tanyi hen yimbam yidbe mi yidirbe mi sabi Allah do ha États-Unis d'Amérique do ha France do ha Angleterre partout e ganduda meeda yidi jeena ba ni ko no jidi jeena ba jidir dum sabi Allah ina la dum anen dum don wadde won ko moko jibini ni mi je me rappelle très bien Deysan yo alma yurmo ya famu suko debbo gonno wiyetono Aissata meeda arde Sénégal France woni tonu jibina tonu mawni yumma ko meedi noddude mi telephone wi kam min biya mo ni yid ma jeena ba gilla jida jeena ba kangado bi mo mi a bon min kaldi o wi kam mi meeda arde Sénégal mi an takata mi arde Sénégal bi mi a bon wi vacances inshallah mo mi ar yidde tan yide ma galle ma jippoto bi mo mi bismillah ma mais malheureusement hadi hitande arde taw o sankima c'est quelque chose qui m'a marqué ko hunde ne ganduda ndeysan no wodde yam wala adandi wadde mogo jibini ni kam ko heewi wallahi kadi mi dañi hen tokir won innirbe me hen bibbe gasata be ganda jeena ba me koy tele tan be jeerno neddo jibini bi yom no dem telephone wiyami jeena min innirma hay inde wotre fawaki hen so tawi en ngarti ha joni e mogo jeena ba holko sabi hande waabe ne jeena ba so ene mbaawi demde goddi niniji de jida demgal men nini walgal ne tawno art a la frontiere kono non gile be njiya e fannu pularo ko hen woni ko be keddi dum ko tiideede pulagu ngu sabi dum wala ala ko jogade kulhuli wonde so tawi mi yehi e jowender lejji goddi mbodo mogo e demgal mumen ma fulbe tikanam wala ma fulbe kal holko sabi dum don sabu dum hande jeena be foti dungude otoji patam lamidi jeena be foti jogade galleji patam lamidi ne tawno so tawi wonde ko art jeena bodi rampe art a l'âge de 15 ans jusqu'à preuve du contraire ko sabi dum ewa dijedu sabi dum ko wiide medeme ar pular mi boyi digganade fulbe kona hande no bidani a ba age kono non hunde wonto tolnoto
ko biida joni ko ar ala frontière den won ko daran nomi hen ah hande de subi ji kam leji goddi me juyet won na way fulbe tikanami ko mi sikki joni yimbe madi évoluer parce que hande golle ko golle tan c'est le travail qui paye hande sa mo sa woné mogo pular sobe jobima ada andi ittata ka pullo ka bi pullo haydara ittata dum sa yihi leñol gongol kadi a liggima don ko warñene ma kebata ton kono dum hefata ko ngir ko gonda pullo ko ko gonda bi pullo ko hefata kadi ko liggani da pulako ko ittata ji jam pulako wadde min den mi liggo den kam mi jiotano wolof kono joni kam mede jiot wolof franchement awati jude wolof me watti jude wolof parce que kadi maram na nina don won ko min portata wawde fadde ma par rapport aussi do bangi wolof way ko heewi parce que won série mawdo garo inshallah rabbi pade kam hen mun jiyam hen solle jebi e facet goddo holko sabi mogo pularo heewi ngunyu ngunyu kadi ruti e ndro dum wasi yobde jenaba en tant que neddo gondo e ndre milier he ey adandi du problème men fof ko berde de so berne nendani pour liggo don dañon hunde wala badon hunde ha baden atteindre objectif mo jidde no ngakat e ruti kadi medi sikki neddo so anda droit mum funtede hen ne webi e yidde yiyede aussi gidde yiyede ha burta eden jiye won be gandanda hoore won be gandanda hoore ma kany men ganda moko ganda hol voilà. Kono non so tawi nani do joni casting tan voilà. Jomen ja hay sino jomen joba wala ngittanaka en hunde en ron tuma kany men yo jiye tan yo peñ a fami joni an example tan dokkan mami jenaba saw nodde o do role e be gandi jenaba saw na wawi dum en wawi o do role nodda may o don casting yo wad o do role jenaba saw na andi hakke mum na andi ko wawi ko yomno dum exemple 100000 francs be mbiya ah pourquoi me de yobamo 100000 francs mais ala 100000 francs mbiya wadde ngoppen jiya gummido to wima min hay bu sappo yobata kam te mom jouer rôle ti va on yida sa diri tan ko fenti yidi tan ko yiyede ko dum bonni dum annene so tawi wonda jewani quality o jara ko quantity o an jom dum do ngita jomu mbada don taw jenaba ko hono do daga ko hono yeltindo ko jewata Allah ti a bien compris ko dum woni halaka ko dum wadi saha jiya neddo wada seri mum taw ko yinno hen ko ma yaha ha der ando o do plasto o do fawado o jeyado kadi casting me heewide casting yama neex ne heewido o do suko debbo ko njol ma sha Allah formono yodi ala min yettan min nana ma yey cassette dum yeyani cassette heewbe na mbado dum do taw cassette men yahata do neddo ko wawi ko tottudum so wawa jogni liggey ko liggey wala jokka jokki wada hakunde ma e jomum wala jiya debbo o do ko jidda e dum der promotion canapé c'est ça ene wodi aussi e der théâtre ji dum ko partout kono kadi ene tawe der rendo men go ala sago si kalen dum non hala be cer ko heddi ko do ko kam don ko promotion canapé wa ok mi artat hen dum wadi mbi mi suka bebe yopin ay neddo ko wadan ma vedette ko an liggonto dum horema ko bennintuma ko ko an liggonto dum horema hodo hay goto funton wiide ma min wawi yettinde ma do me do wawi wadde ma sr be puntete tiide horema an sa tiidi ma horema solla jebi ngona e ko gonda ko janga tan a wawat tema yettudo nyidda yettado or ko tawa wadani bazarde horema d'accord ciagal jewo holno jirda serije goni do hendi ciagal jewo min jima juye ardo jeyla machallah Ardo Jela ha jona lutti jude hen wala no Ardo Jela mi wayri no dede ay kono Ardo Jela nan continue qu'est-ce qui se passe voilà est-ce qu'on a ko namdorda ko tekki no mi namda ko tekki ni parce que sont mes frères qui sont là-bas mi namda ki be ko tekki anena ruta ki namdida mo wonde hol ko sabi mbayrano non, dede no min mi wona on artiste ok ay min do jodi mi do ko don tan jodi ma an sohluno kam an ari en kaldi mi zudima mi zuyenima sa natti sohlu de mi sa woppi goddo nan sohli mi d'accord ciagal tiata jewo no jirda serie ju goddi kedidi mbela yi di gandanda hore ma jodi de do jewo wala ala ha joni ko jida tan ko nyimtinoji jewo no ko jode jewo kam webani ada andi du a woni no jewo serie baddo jodoto do do jewo ah e yam parce que gor fo yiyande mo webani kono non ça n'empêche pas ben bada améliorer parce que jewo kadi findini hewbe parce que jewo hunena na wawiyede ko serie mo ganduda
wadi marqué kala to leñol pullo wonno wadi ma marqué parce que ad andi ko wada investir parce que hunde wawa fewde ga ga to wada ka investir suka be ni jidi wadde kono be gala moyen sa seri non a wawa wadde dum sans autant danje moyen sa ala ballu doma hay ko jidda jidda ko so boytana darto ibrahim kalice mo jidda o c'est ça voilà no hay so boytan haye galleji di haye otoji di haye dum foko kalis nan mbele en wiibi wonde ittude coopérative potte non wadde dum e der série tawala sponsor ala teleji di ganda hol maton bawo dum diviser mbele dum don en wiibi de tawno ko série ko namdi ko eden molo alla adan di ko jeewo ko en galano sponsor au début en galano hande dum do kono alla walli en pottune den en neddo mojjo way wadden investir hokki tottimin doole de ganduda jarlitido amin bay wadde dum sen dañino goddo baddo non tawonno ko joni sponsoruji nanangara ko pellital gal manki fira mesure ke be jiya ko di qualité tan be bawa arde wala be bawa arde yo di ganda ko duddo dum woni probleme o dum ronka d'accord jeho wonno ko habbere ina ardino dum jeho so ina ardino dum hero so e der de don habbere non welino fulbe be fof ne fotiri kono ne yano ha bo seeda way ko ne jiida hen ko pecce pecce ni jeena ba dum ne holko saabi dum ewa pecce pecce den aduna kam ko wiere ko non ma neddo ardo aden di heewbe jiida ardede kono wuroni ma wada president wana de rewalawol kala do jaada e aduna il faut tan woda gardido kono wonbe ganduda kadi tialato ardede jida ardede jida ardede kadi so liggey wali fenande gonga yahani fawaki tan do yata en general yo gonga tantaro masala faweto ha liggey ko liggete ko fo kono non fira mesure fenande nan don so boyi bonat to di jida wiri jewono di fenande wonno den a bien sûr wa sata parce que na wadi de kala na wadi hala ay hala so yonto yimbe kaldu dum tan hunde kay fecciota ko gaga wadani hala non hunde hone hunde bonata gaga ala problème sa yi boni tan ya des problèmes wana ko problème o dum boni dum problème mo holto holto holko ya franchement je ne sais pas min ko mi noddo no tan yomi armi tourne mi tourni est-ce que problème problème mo wana e mogi en ko be ganda warma aussi jomen ngari ko hen nati e wo yeje de keo jena bo welda e djedu djedu wasa weldude tigri ha joni e on mo ganda ma kanyoni par exemple Yassine wala goddo qu'est-ce qui se passe parce que hay der tournage uji di problème aji goddi hendi jofindiral gongal hengal hariji goddi hendi jena ba dum don ne kadi aussi wala jirda dum anen di du an koy ar koy are gonda ko dada non pour min ko pour yabo be non je sais koy are gonda ko na andi dum boye ar o yaadi tournage kari velani mi kari na way nyaamata dum wala nyaamami taw galle bamma do do ngummida do ko positif todda me ko jeje ko dum kam na yie partout tu va dum wasata e tournage mo jaada fof sahaaji kam wada tan parce que jikuji jiida quoi yimbe ngummitaake nokku goto on jiida yumma gorbe ba hay jiidu bi yumma gor baba mbadda sa ko non partout te diruliral bala be wala c'est ça il faut wada problème tan kono wana don wonata problème en général wonot problème au base ko do wonata parce que base do woni artiste kay wawa joude jouer so wawa tan elimine o ya ngadda ba masala haji din kewi ko dum tan ko masala adder problème gongo foti ardade masala ha rew hen kono kala ne masala ha ardi gongo on tro ko fenade bandirabe musibe teddubi hediibe dum non na joni en jokkat e bandirado debbo mo ngannan da war mako debbo pullo tigi debbo pullo susat kadi so haali hay hunde ala ko getara hen ne haadirti nena en jima ciagal jeo ada yaade e troupe e yaraso on jaadi no tourner kono tourner hiko min jaadi man ko savi dum hay mo rawane mi yahano hay mo rawane o si ay hanu mi tourner hiko min jaanu bi no pular wi ra dum ni ala mi anda comment dire zone do tolno da hankana na tijey do hore ma ok voilà sa na tijey do hore ma non ko indigal tan keddida ay so jom galle ma jabanni aussi voilà awa wara yaade ko dum tan d'accord jom galle ma ya jabani jaha dum tagi awa wara yar kono non ya pas de problème entre vous deux non ya rien yero c'est mon frère yero théâtre wadani min yero min mako gile petit ha grand ben brag wonno gile yum mako tan enenam yimbe galle mako yimbe galla men ko corona quoi voilà théâtre wadani min théâtre ko abiti yero sa namdi mom prex medjay adibe tournande mu théâtre polar e théâtre am kawisa
autour ni en kanko wonno cierno ko kawis nanudam o voilà après de jewari de jewo ari kadi wodi fodde makko yili kam o yiti kam o wi do woni plasma arda e plasma darimi hen wadde yero c'est mon frère hay daramin baddani hande min buri waw nanodir hande min ba buri wawde haldu woni wi wonde jenaba susa choono choono gondo e tourne jo en ro don tuma dans ce cas hande jom walline e suudu ngandda warma wodi vantilo mojjo jango walline tigrigi e suudu ngandda mo suudu hudo est ce ko wana dum woni ko jenaba huli ha tel sorte ka jodi wonde ara tourne no wana dum ni o bi ma do wana de ciu choono de fiu non ko mi chapato kam non ala tan wadi min kam ko mi chapato tan min kay do yo dat tan kono non ça n'empêche pas min jihi do labi labi tourne te mi dumini dum voilà mi wadi affronté dum don dum kam ala problème ko dum na jeya hen ko dum na jeya hen dum kam ko gonga parce que mi chapar mi susa ko musi ko non tigrigi ko jena boso de hadir nena jena boso ala sogo so tawi wonde en kali e mogo ndutuden sede tiagal hande renno men go e do bangi moge pular est ce que no be jabbori ni ko nono be poti jabborade dum wala ala e be ponno jabborade dum e fannu goddo ni jida de be jabbori dum ni na tawno hande so tawe jiwi mogoji men no di may hewdo valeur ni fof ade yiya mogoji goddi di ngandanda hore ma so tawi nanni ene filfil ndir enen ko nanu den ko foti na hitande wala duubi didi wala duubi tati holko sabi dum don bere ko continue woni ko mojjani wala rendo go woni ko wadata consommer ko jeyko no rendo go na wada consommer gaga so be ngandi adindi rendo men eni jogi problème goto ko buri hewde woni ko village ke hewbe men ganda no wadirte abonné te enen enen di théâtre ji men hew buri hen ko chaîne YouTube saha neddo no yida wiya min medem dar théâtre dj duo uyo holto woni uyo tito de leño e min de mi hebata dum ça veut dire on dans nos abonnés communication aussi c'est très bon pour andine yimbe be gandine pamine holno wadirte abonnés so neddo wa wadde abonné yebata wana so neddo anda hande holdo bojjata no natata ha wawa yebdu jodu holno dum wawa wonde tu vois dum wadi affaire o jida kadi rutti enen ko batten ko eden bada dum c'est bien vrai eden bawi dum kono ko bimaami ko tan manque de money moyen ay moyen kalu du jidda yaade ko moye nawan ma ci kuda aussi professionnalisme ala hen sahaji franchement pour dire vrai kay sahaji kay jiya hunde ne ganduda biata ko c'est inutile pourquoi on a yaltinu parce que yidi wadde tan mi wadi wala kari feñi min ne nana wadde tan yomi wat wana wawde de voilà te enen kadi en leji goddi ni na bada won wado mi ni ko fotani wonte kono ada laba parfois jeba ko ganduda ko biya aha machallah be mbade hen ko bi mami ko artatan moyen o financement o d'accord moden galo namdal ko gal cakkitirto den ma war hen developper ko heewi kadi so namdi mo namla gal moden magal wele par rapport e onon rewbe mogi hen ko bebe hirgeji tuma kewdi e kewi fawede mon dum wadi ni pour ndanyon worbe ko joko problem ne tawno so tawi neddo no mogo tan ene yaltane yee secret wonde neddo fofu jokondirte mum ko gorko tigirigi ganduɗo holko woni nde waago o jogiɗo hoolare wawata woddude mon holko tagi holko saabi oɗon jogoɗo eɗen caɗele holko tagi kadi aussi yimɓe ɓe ne guitta jofanɗe mbaɗe hono noon ene jofora on hande ene satti tan ɗo neɗɗo joddoto yimmum joɗɗo e bammum e wonde ko oɗo mogotoɗo de kañum jinmi resde wiyatma wonde ko ɗacci on wona debbo ma ko saabi ɗum saabi ɗum ke du addi question noon belɗomi je sais voilà parce que enen fulɓe en gaduraki debbo émancipé une femme émancipée émancipation d'une femme en gaduraki dum en ganda debbo dañdo liberté kambe sobe nangi debbo so dañi liberté boni taw or ko wana dum ay ko mbiyan mi tout temps ko artiste ko wutte ka borni tan sa pari a porta jikku onon ko jikku koy ma tan woni haydara ittata dum ko dum non difference o don be bawa serdude dum bondo ko bondo tan hay so wona artiste mojjo ko mojjo tan bi cierno bona wana ta wona artiste kono halateke no halataake parce que o yaltani te kadi wona fulfo ndiade ko anda ada way hawrde debbo artiste mo ganda wor ma kadi tiida ko hore tiida voilà chika wonde e jena bo so kadi no way gollo goddo ko no way regle mo jiida fu no wadi exception
kala do gonda be ko mojjube tan be ko bonbe mojjo ko mojjo bondo ko bondo kadi rutti ko kalda do ko c'est très important parce que won wiobe ma hande min ka fan sam mi yinma mi horsinma hande minum gorko wala mawnum gorko yinma deb halna mu wiano pourquoi a resane be artiste be be ganda ko be desataake ko be gandi nyalo do wala do hido kaw demba dum wana hala ko question datan fam dirde gorko mu jidda o so woni an debba ada yidi gorko so wiima woppu ada way woppu de wop ngoppa wiira ada wi wonda yida joom debbo kono so tawi wonda danji cedele debbo maw kanyum darata c'est ça holuma lawol ada wi wonde tigriga yida joom debbo kono so tawi wonde an ada ndara pour yidde finde wala findinde der aduna ko goor jow ko kadi rutti enen hal pula ko nangirden mogo c'est très légère do podden nangude mogo mogu yanke do ne heddi ay c'est parce que joom men ganda wonde mogo ko mecal voilà joni non be puddi ma famde par rapport à avant woni be puddi ma famde den so jallino mo tan wi re won ko ya jouer théâtre voilà so ne do debi wonde asume re won ya jouer théâtre ganda théâtre wodi ko plastique wodi pensée wodi parole voilà wodi action et réaction voilà dum non ko jangde namdi quoi ko dum non voilà Jenaba machallah fa tabarakallah dum non Coupe du monde mo sikka rawatin ha gelban mo ade yabudum holno jiro mat Senegal be nodo e hoddiro jall tan nanandi sahagam pewno on tan yanata wana hol goddo joueur ba hol goddo joueur iya kay majjani sadio mané tan sadio mané tan woni joueuram d'accord wadni mi yani munde wadi un peu découragé gol Senegal on wiere mi anda kono tigrigi bandirabe musibe teddube hedibe renda ko gurdam on beltana on wejnama dum non jenaba kongol ma chekiri gol der emission dans ce cas eh du e beltana de mono feewi ko madda kam invité do e titonde leñol e do ndiyami parce que so wiyama titonde leñol tawiyama jenaba andube na gandi voilà c'est l'homme fait voilà desan ka banam gorko mojjo kadi minima ko hanki franchement wana hande kadi ka neddo mojjo ka labdo redu jaram ka neddo mojjo ka labdo kadi kada adi jogi pellital quoi adi jogi pellital kada andi ko jidda ko jidda ko non yalla tawti hen amin amin kadi dum ko darnuda ko ma ya hen to woddi inshallah rabbi inshallah parce que adi jogi pellital gal solla jebi ewel voilà eweltanade fulbe fof mi woppani hay goto e wiide mi weltima franchement no feewi arde emission min buri weltade tigi ko do jonno min badi emission kadi aussi mon yir emission ngaji men goddi di jida e dido emission ngai inshallah Allah do jabi nena safour en chalmidi dum en juri mo non feewi wartino min jindira non kono ne mama safour mi weltaki de mi ala problem sa ha dane gor dum non wonno toto karallagal to ko sab jup e wondi do mo ngandal ma kany woni Musa sikela gay halirnde ko gido mon seyid mon musido mon wona musibo mon woni Ahmed Koume burdo de djedu taw non ene invite debbo pullo pulla do barki jaro biradam su totodo kadam gowdo fodo kedami du koggu woni Jenaba so dum non bandirabe musibe ha gongol kongol onto gongol alawol gongol eden nyaago badjire e bawdum no wadanta en mojjul ne tawno halde ha jofno ko jabanede jati on jaram